ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض. Ngino hagisa Allah senino wolwi o wiyata annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddu alayhim jangudo yahude en nabau khabar alladhi ataynahu ayatina on mo min dokki dum ayaji amin o jangi ayaji amin o andi de o faami de nen fan salaha min ha o borti o wutti o acci de banam boodi bortirta accalaral mudum fa atba'ahu shaydanu tokkimo saydanu de tokkimo jokkitimo saydanu hebi sobajo jottaka iri o on saydanu mari haaje sam jangi faami nden hutinirta to takkilen magadi saydanu jokkitimo jonta kam laati ɓeɗo hurfotiri ɓeɗo sindotiri ɓe ceedata sam o kana min algawin o laatake nder majjuɓe en jangino bo de no ɗum waɗi sababu do'ago maako do'a kalluka do annabi Musa be sangere muɗum arande kamɓe mbimo do a kalluka do annabi Musa be yimɓe mum ɓe fu ɓe yahude namage ɓe feere feere kanko bo wiyata kadi ɗum annabojo ndulaɗo ɗo wondi ɓe mumini en noy mi waɗirta do a kalluka do muɗum ɓe wimo kayi oɗo ɗo ko waddi ɗo jontana o nattinan dawla meɗen enen kam o nattinan yimɓe men to ndikka to a doyi ha en heɓa en sendira be maako o sali ɓe gaddi jawdi jotta kam ɓe hokki mo Allah reeni yimɓe de don bo se o wiyata to jotta kam ha o waɗa istihara o laara kadi ha o wurritine jawmirawo kadi arande kam wangi jawmirawo haɗi mo o wi jawmirawo haɗi mo o wi mo kay oɗo ɗo fuɗɗita o waɗa fay inde o fuɗɗiti o waɗi ɗo wala umrore wala haade ɓe wimo to jawmirawo jaɓi on to o sali kan o haɗeteno bana arande goo nde o haɗinomo arande may ga o hatake nona ko kamɓe may ɓe yerdino to jonta se o waɗi do'a tan o do'i do'a kanɗum kala ko o waɗi ha o do'ana o sangere annabi Musa fu waylitira o do'a do'a man ɗo yimɓe maako ko yiɗi do'an ɗo yimɓe maako boɗɗum fu o do'ana annabi Musa ɓe yimɓe muɗum ɗon go se ɗemgal maako lifi tan ha waali ha dow wiɓɓere maako o wiyata ɓe to jotta kam masibo waɗi jonta kam wala ko en gaɗata si en ɗaɓɓita en no en jambira ɓe on ɓurna goɗɗo kalluɗo fu banni to o yi jotta kam hande nde wari ɗo oɗo ɗaɓɓita no o wesdira nde on kadi tuubule to jotta kam o wi se jotta kam no en waɗata kam se en ɗaɓɓita kam ɓe bono to ko hewtira ɓe o wiyata ɓe to ko wiyata on kam pawne rewɓe to on pawne ɓe bo on dooda ɓe ñamdu kuuje ɓe jaha ha sangere annabi Musa go ko ɓe jahi bo kala debbo o goro ko ɗaɓɓitiri ɗum handere nde fu tata salo sam ɗon tan to en heɓi goɗɗo gooto jeeniɗi ɓe debbo gooto ni halas yotta kam masibo heɓi ɓe kamɓe bo en heɓri ɓe nder kam ɓe gaɗi banni go ɓe dilli nde ɓe jahi go se goɗɗo feere laari debbo nangi juuɗe debbo go yaadi ha yeeso annabi Musa o wi jotta oɗo ɗo a wiyan o daganaya ma na o wi o daganaya man fu o dagantama o wita ɗo kam haala ma aɗono wulika kadi o wosimo o nastidiyake e maaru maako nde o nastidiyake e maaru ka a anndi ko o nastidi ha ɓe mbaɗa ga ɗon man ɓe wi sai Allah sedi ɗo yofti atamu dow maɓɓe ñaw gasinal ñaw man to nangi goɗɗo ɓaawo balɗe tati to o mayay kam nder to o yamɗitanama rugami kam
wodi nde ñooman waɗi no ha wuro ɗo paɓɓuɗum to on taskiti ha gar marchandise to ɗon no dow laawol yaake ñimay gaɗa mawanga to a sakkini gite ma yiyan karal boɗewal ni ɗon no ton mo taskiti ka fof ha dede karal man ɗo ɓe wi yimɓe ɓe gasinan man nangi ɗo ɗo ɓe gurtini ɓe ɓe jaari ɓe ton to ñawman nangi ɗo sei ɓe wula yimɓe man ɓe kuje mum fuu ha pellere man on ɓe nguli ɓe ha pellere man on jooɗi ko gene fuɗata ɗon ha jonta senade ɓe yiɓi on bawal man majji o ñaw gasinan ñaw kanduɗu o wima wakkati gotel na ko ñalomare woore na ɓeeɗo go nde ɓe heɓi ɓe jeenidi ɓe debbo go ujune 50 ɗo maygal maɓɓe to nden an bo a wi jotta kam gaɗa ɓinguel on jaaɗi mana ko noyna ɓe gaɗa ɓe dona kuje jotta ka ɓe janatanda a yi tanda ka ha fuɗɗiri ko aboubacry kabri hafidahullah o wi yimɓe bonari to ndemo on jabama to ndemo on yimre yime waggina ɓi talla on toriya mi yimana on yimre ngam rentina ɓi talla acca waɗugo talla ɗo to ndemon man jaabi mi yiman ha nder majum o wi talla haɗi en jangde talla haɗi en laamu tokkuɗo talla ka fu dole yahay tulla to kadi ka ƴamu hunde ton nden masibo fahitta ha iri kuje ɓe dodataman kuje ñamdu ɗo tanaka en yiya ɗum ɗum suuna ɗum ɓe ngala seede sodugo baraka majum timma fu an bo a wiya goɗɗo tedduɗo bana ma woda a sooda a sawa dilla ya ñama kujeje baraka ma allah rene to ɗum ɗo na ɗum dedei laabi ɗi nafata yimɓe en jaha en ndaara peyiji développement ɗo to yimɓe may watta talla yiɗi banni ɗo ha lesɗe nasara en arabe to yimɓe talla banni ɗon ɗo nayi ka a yiyata ɗo kam ɗum tokkeke laawol gogol ngol feere on tan nda ha ɗum fuɗɗiri bo en nani ha fuɗɗode ma en rento en tiine en janngine ɓiɓɓe men worɓe ɓe rewɓe ɓe paaman faamu boonngu to ɓe paawi bo nafan en ɗon haaja daga na hannde en mbiya yo jonta bana ha en ngoni ɗo moy meɗen ñawata yata dofta to goɗɗo man ɗiɗi o ñawa o yatama moy meɗen jonta ɗo dottijo mum ñawata o yaray ɗum dofta moy pul debbo muɗum ñawata o yaray ɗum dofta moy debbo muɗum ñawata o yaray ɗum dofta ko o yiɗa wolde yimɓe tan waɗa no yaara e to o yaari dofta man ɓe o tawata ñawdoɓe man billahi alaykum mbiye gonga ni na yo mi nani ko jurɗo woni de nden jotta kam accu ka noon accu dofta man fuu ha dofta man jana feere ɗon wutudu feere ɗo ha nder dofta man ɗo to yahi ɗo jonta rewɓe on ɓe kuwanta ton dokta en man ɗo kuwoɓe ha nokkure man ɗo no ɓe wiyata inde maɓɓe na accu saje fam yowa wonɗum asir gynécologue ɗo ay hada be debbo ma an ka a dinankejo debbo ma ɗo accatama o ya feere mako ma to on jaadi go a wara a jooɗa jotta kan a ɗereji ka docteur laari to jotta ka docteur maɓɓita dammugal jowna wayne to nasti se kubla dammugal an ka aɗo jooɗi ha yaasi to a yiɗi a modi bo wayne to a yiɗi a dañi wayne a fotayi a nasta ton a andi ko goɗɗo way watata ɓe debbo man ton na vigile man ma ha waɗa ɗo man waɗirta vigile man taw a anda ɗum yahan ha yeeso debbo man on o mematana ɓe jungo mako ko laggititta ha o ɗaɓɓita ton kanjum ka ɗum ɗo dagani en ha dina meɗen na dagay se noyi kanjum ɗo ɗum waɗa debbo be debbo man ɗo bo debbo julɗo on huwa kuugal man on huwana debbo julɗo to heɓaki nden debbo tana julɗo to heɓaki hunde man warti doole laare dinankejo gorko ko na o julɗo ɓe man ɓe dinanke en na nden ɗon goo doole men bo se en hutinira no debbo waɗi dañan jonta ka luwe nangi mo ɓiɗɗo go wurtayi en accan mo be ɓinguel fu o mayana doole men se en jara doftama
to en jaari dofta man to goɗɗo feere ha wi ha to wi moy saaji famnanoy saaji famma ha wuro ɗo ɗum moy debbo nan tawa a yaha ɗon jonta kam ɗo man ɗo kanjum ka ɗum dagi ɗum na kuje ɗo ɗe dagay ha men ɗo ɗe ɗuɗɗe amma ne en gaɗata dole men se en hutinira be man modiɓɓe wi bana mo weero nesi mbargo ɗum tawi canguɗo daganaymo amma o ñama jonta gam o heɓano o soƴina weeno maako tan o maaya hidde ko o heɓa dagi ɗum enen kam jonta ka en ɓe jooɗi dow ñaamugo cangugo tan ha ndey en jangina ɓiɓɓe meɗen laata wurta non man en giɗa moye fuyni to jangini ɗo semaranjo heɓa pellel fawnoyta pellel yata waɗa kuuje feere biro maako mase biro kajawa en takkide ɗey na mi wi hugo maɓɓe a biro man woɗay e ko waɗi ha ɗo makka en janginta kanjum man en jangine nda laabi janginde ɗo waawi to janngama go kuuɗe ɗuɗɗe heɓete ɗon man ɗo ni be moƴƴere Allah seniiɗo en gi'an no en sañjirta amma to en tokkitini kuuje ɗe jonta useni ɓe nde Allah ni ana jannguɗo a anndi diina islam a yaha fotti be mayramjo ɗo rondi daarowa makala oɗo a muyanma maga a yaha laarano ɓe o weññokirta be derke en be dakaje o a muñamo a maga nden ka alfu bana maako a wayi on amma so nanu naka waɗata to bana maako a wayi kan halas a yiyata a yiɓe ton ma sanko fottaɗina nasalullah salamata wa afiya to ɗo ka ko waɗi en siftori ka seeɗa ɗo ngam haala ko balam ibnu bawura umri ɓe balam ibnu bawura umri ɓe jotta kam nde masibo heɓi en ka se en heɓano en sarrira ɓe enen bo en heɓano en sarrira ɓe no en gaɗata o wi pawne rewɓe on dokka ɓe kuje sogguɓe jara ha sangere ma on gecca ɓe bo kala mo gorko ɗaɓɓitir ɗum hallede fuu tata salo sam to en heɓi goɗɗo goto jeenidi ɓe debbo goto ni halas en heɓi ɓe nde banni man waɗi ɓe wima ha wakkati gotel yimɓe ujune 50 maayi ɓe ñawatama ñaw gasida ɓalewu wonata fuɓɓe jownatama fa nani ñawɗo soome banniɗo masibo muɗum ɗuuɗi on taw nden bo ɗum masibo on Allah jippinta ñawmaɗo nde jippinanno ɗum ko alhamdulillah jonta ɗo Allah fondi ñawɗoɓe haɓɓi suɗi ñawma yowwa jontani mi andi ko goɗɗo yiɗi wigo ana ɗo wolwa ɗo ka na woni ɓiɓɓe na an ka jangini ɓikkon man haala wurtama kereje nde gorot man na wallahi bi tawfiqillahi taala ɓiyam goto wurti noon jotta bo oɗo waɗa master de o accay janngugo jotta amma ɓe hoɓimo kuugal ka ɓoyma ha oɗo jangama ko gorko en wala goɗɗo gynécologue wakkere men julɓe ha wuro ɗo mi anda min kam tema ono ɗo nandi goɗɗo ɗon en jangine ɓe paaman ɓe keɓan kuuɗe nafoje nafa ummatore fuu nafa en enen fuu amma jotta kam darowama kala ɗo gaw ɗumanata ɗo ha ton huɗu o heɗɗo laaku o heɗɗo waññotiri ɓe o heɗɗo daga dillugo ma ɓe barrannomo kala ɗo kata warta waɗano watta fu nasalullah salamata lafiya dotti en yafayam day mi andi ha dada sieru no e wurata a général en ɗo asara to telɗimani jam an ka dabare ma fu majji jangoɓe donama kala ɓe jara ɗumo tan nasalullah salamata lafiya en jangguiɗo e dino bala aminu bawura nda masibo no waɗi to ha nder haala mako man ni timmayi kaɗo jokki dow man na Allah ceniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam jangana yahuda en habaru mako habaru momin dokki ɗum ayaji amin se o ɓorti o accide bambodi ɓortirta accalaral muɗum ɓortugo accade ɗo noy o hutiniray be maje o hutiniri be nafsu mako sakko ma nde o yi jawdi to ha jawdi go bo ɗo ɗon masibo woni kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi woɗa kuje ɗe o acci ɓuri torrugo ummatore mako ba kuje ɗiɗi jawdi ɓe rewɓe ɗo semo Allah seni ɗo reeni her muɗum jotta ka nde ɓe gaddanimo jawdi go ni o estiri ɓe jawdi go o jaɓi nden nde masibo waɗi bo jotta ka o esti ɓe abo ɓe debbo fahinta masibo go na ayi wari
nden Allah seniɗo wi fa atbahu saydanu se tokkimo tan saydanu ko heɓi sobajo iri o on saydanu yiɗi ɓeɗo sindotiri ɓe seedata sam fa kana min algawin ragara balama ibnu ba'ura ka o laati noye o laati nder majjuɓe to kanko kam haala mako man timmay Allah seniɗo wi walaw shi'ina wonno min muyino la rafa'nahu da min ɓamtannomo kanko balama ibnu ba'ura ɗo min ɓamtannomo ila manazilil ulama fa darajaji anduɓe min ɓamtirannomo biha be andal mako go min ɓamtirannomo wona be sababu ayaje ɗe min andinimo ɗo na ataynahu ayatina ayaji amin ɗe min dokkimo ɗo to min giɗino la rafa'nahu biha da min ɓamtirannomo be ayaje man bi an nuwaffigahu lil amali be min fonamo be hutinirgo walakinahu akhlad amma se kaka kanko o de'i sakana o de'i lal ardi fa lesdi ay adduniya duniyaru wa mala ilayha o milori hermanko wa duniyana wa in minna ilayha wa tala bi almata'u ila inqita'i duniyaru men ɗo no en giɗiri ndu fuu no en milori hermaru fuu mbelenga no juutiri hermaru fuu ragare man ta'an tan imma goɗɗo maya accana yimɓe jawdi man imma jawdi man ndi timma ndi accama ɗiɗi fuu bo o yiɗa o hisata bo fakat goto ka waɗa nder ton Allah ceniɗo to hokki goɗɗo andal ɗo hokki ɗum hunde tilimde amma na en gi nda muño Allah ceniɗo ko wari waɗi her maako e kanjum waɗi goɗɗo toroto andal nafowal allahumma anfa'na bima allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una walhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min ali nar ɗon nder hadiseji banni annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko mawɗo ɗo oɗo noon sakku min be mana allahumma anfa'na bima allamtana ya Allah nafɗo en be ko andini en o hokka en bo andal nafowal en to nden en moltoro bo ɗiggo e sarri yimɓe yiite en bolwino daga arande useni ko waɗi ma goɗɗo jangata ha mara andal kam se mara anniya mbotka daga aran anniya muɗum arande ha jangugo ɗo ngam o wurta nder majjere to o wurti nder majjere o laata nder anduɓe o anda Allah o anda no o rewrata Allah no o tokkirta nulaaɗo muɗum nden daga ɓaawo ɗon anniya maako o wurtina yimɓe fuu majjere nden hay taɓa anniya maako ngam diina islama no luttira to anniya maako woodi banni nden oɗo dinga torago Allah seni ɗo reena mo Allah fondanmo ngam dalila to Allah waɗi o do'o woni o anda Allah jaabinan mo kam ɗum Allah seniɗo wi to min giɗinoni min ɓamtirannomo be ayaje man o wona nder anduɓe no min pondamo o hutinira be maaje a sese en tora Allah seniɗo fonda en hutinira be ko en andi ɗo al-Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardisbah al-Bukhari yurji'u fi rahimahullah o wi man kana o wi mo laatake her muɗum shay'un min al-ilmi mo hunde higgo e andal ɗo hama ko no famɗiri fuu ta o yawna hoore maako ɗo noy ɗum o andi man ɗo o hutinira be majum o andina goɗɗo feere o wi mal ilmu illa al amalu bihi wa min al amali bihi ta'limuhu man la ya'lam andal ka nafata se hutinirgo be magal nder hutinirgo be magal bo andingo ngal mo anda to ɗum ɗo ɗum laatake laabi andal anda ɗum ɗo ɗum lantu sahih Bukhari a tawan konngodi al Bukhari ha o woni ɗum banni ta goɗɗo hillitina kayum ka be andal muɗum ɗo futami duniya gefte duniyaru jangiɗo kayum ka haaje mum fu ha heɓa kuje duniyaru to diina janguɗa kam ta a waɗa ngam a heɓa kuje duniyaru to diina janguɗa ta a waɗa ngam a heɓa teddungal ha yimɓe to diina janguɗa ta a wi'a min kam sai mi waɗe mi ka jaajo nam a accina Allah seniɗo hoddirore muɗum an kam tinu jangu toru Allah seniɗo kanda muɗum toru Allah seniɗo bo moƴƴere ha dow diina man kanko on andi ko leɓanta goɗɗo fuu ngam dede ko leɓanta goɗɗo ko hoddirani goɗɗo ɗo yiɗi be sali fuu non ɗum wonata e gam majum nda ko Allah seniɗo wi en Allah wi alladhi ataynahu ayatina jangu habaru momin dokki ɗum ayaje ami
Allah wi ataynahu dey min dokkimo ayaji amin fan sadaka min se o ɓorti o acci ayaje goo kanko woni bal'am ibnu ba'ura o ɓorti o acci ayaje goo noy o ɓortiri o acci ɗe ɗo o hutiniray be ko Allah seniɗo andinimo ko o andi bo fakat ɗo deftere Allah seniɗo deftere tawreta o andi bo dede ko woni ha maare nde Allah seniɗo wi min dokkimo se o wari o acci o hutiniray be majum ɗon nder yimɓe wonɓe feere a tawa kañum bo to nini woodi andal heɓi ɗo sakko to o heɓi oɗo faama arabiya to warlaro defte ɗe o timata kadi o dillata defte siri ɗo on haaje maako ɗume ha o heɓira geftoye duniyaru goo ha o heɓa ɓe gaddanamo cehon ɓe seyanamo cehon ɓe gadda ɗum siri irin ndiyeri o watta siri ka ɓe none muɗum fuu darde gonne wolwino ha ɗo yimɓe wi namodi bo yiya wi sarme fu ɗum siri oho sarme fu ɗum siri na siri ɗume kadi yeccamin ndemat sarme to na siri ɗo yeccamin ndemat ɗum ɗume nasalullah salamata wal afiya sarme ka nomi wiyata ɗum be fulfulde kam na yoɗore sike inna tama'ima watti wala shirkun hadise o inna tama'ima watti wala shirkun karse yoɗore ɗum shirku ɗum hawranko Allah be tanamo ɗum nayi mawni kadi to iri kuje ɗe goɗɗo rento heɓgo andal maako ɗo o habda kanko ka harande o heɓi o handitori be magal na oɗo habda hutinana be magal na o handitora yimɓe bo be magal o andina yimɓe deydey no wawiri fuu sakku ñalomaje men hande ɗe en goni ɗo kam to a wiya andina yimɓe wakkati hen gotel to a waɗi kuje ɗo ɗum hawde nafoore goonga wona sankiti hawa jamɗo yimɓe ko ɗum nafata ka nawaje jontani mi andi ɗaw goɗɗo feere duma e ko waɗi ana waɗata hunde wona sankita a waɗata groupe ma mi waɗata yimɓe jabdi a waɗa groupe ma mi sani min ka jotta ka je mi jangata ha juulirde yimɓe fuɗo nana ɗo yerɓa ɗo kanjum ɗo heƴi yimɓe feere bo ɗo hakkure goɗɗe feere wakkati mi janginta ha am ɓe kawta kamɓe bo ha to jonta kam ɓe to ɓe nangi goni mi jangina ɓe jangirde kam miɗo jangina ko waɗi se to mi waɗi groupe ɗo nasalullah salamata wal afiya na to groupe may bo je ɓeɗo waɗi ɗo ɓeɗo yerɓa kayum bo ɗo yaha alhamdulillah kayum man bo ɗo nafa en tawa ja jotta sababu hunde ɗo ko waɗi en waɗi ɗum fu yimɓe radio code international ji Abuja ɗo kamɓe on ɗumri ɓe wi se en waɗa hunde ɗo useni ngam ɓeɗo yerɓa ha nder duniyaru ɗo yaha baɓe ɗuɗɗe machine kanjum on ɓe tori se en waɗa banni ɗo en dille ha jamande en goni en dari pellel ɗo neeɓi machine belani woodi ko ɗum faydata en kam jangoɓe sukaɓe jangoɓe ɗo waɗe anniya mbotka moƴƴine anniya moɗon anniya ɗo dow majum kuugal tokkata to anniya ɗo woɗani kuuɗe fu woɗata sam nda mo Allah seniɗo on wi hokkimo ayaje muɗum Allah seniɗo wi to yiɗi no ɓamtannomo waɗamo nder yimɓe anduɓe o heɓano nder darajaji modiɓɓe o hutinirano be ayaje man amma Allah muñayi waɗangomo noon walakinnahu akhlada saka kanko ɗo sakana fil ardi o deƴƴake heedi lesdi aya duniyaru wa mala ilayha o miilori her maaru wa taba hawahu o tokki giɗaɗe nafsu maako fi du'ayi heedi du'a maako yewnoraki maako ilayha heedi duniyaru fa wada'nahu Allah wi se min lestinimo tan mo Allah lestini halas moye foti ɓankugo mo kadi to holli en bo ɓe sababu tokkaago jotta kam duniyaru go ɗon man ɗo laatake muño Allah seniɗo kam arti muño Allah kiita maako hoddirore maako kayum kam fu ɗum arti daga neɗɗo tagaka amma hawtade ɓe noon fu Allah wi wa hadaynahu najidayn min handake mo ɗate ɗiɗi nda lawol hayru nda lawol sharru suɓugo gotol tokko kam ɗo ka ha maako woni kanjum waɗi to suɓi ɗawol hayru ma o heɓi barjari to suɓi lawol sharru bo o heɓi yangada nasalullah salamata wal afiya Allah seniɗo wi fa masalu misalu maako sifatu hutindinore maako wayi ka masalil kalbi ba misalu ɓosaru rawandu intaha min alayhi to ni a efti dow maaru bi tardi be meluki wa dasri e surgilki yalhasnduɗaha
yaddu lisana mundu difa demgal maru ndu ɗoɗa aw in tadrakum an tadrukum alla to a acci ndu fu yalhas ɗon fu ndu laahoto walaysa gayruhu min alhayawani ka jani wala tanamaru nder mumumteji fu wayi bana ɓosaru ɗo ɓosaru aɗo meeda ndu ndu ɗo waali siwti padduɗoɗa ɓosaru mamɓe to a yiɗi ndu wuro ɓe ndu ladde fu ko rawandu kay fu bannima ton fu ɗum ɓosaru on bana paturu bo ndu wuro ɓe ndu ladde ɓe siwo kay bona ɗo yaadi o ni tafsir o wi en walaysa gayruhu min alhayawani ka zali wala tana ɓosaru nder mumumteji fu bana maru to ɗon man ɗon ni allah seniɗo tindini en ɗo man ɗon ɗon noon allah seniɗo waɗi o yago bo balam ibnu bawura go wayi banni jotta ka mo nandi be maako fu kayum bo non noon wayi to kadi noy on waɗi ɓosaru ndu kayru kam jotta goɗɗo meedi ndu be meeɗay ndu fu ndu ɗo laaha e nder ndu siwtata kadi to nder ɓosaru ɗo wi nder tagle fu ɓurɗum leesugo tagefoji allah seniɗo ɓosaru ɗo ɓosaru ɗo ko woni ha mum torraji ɗuɗɗi masine woni ha ɓosaru ha nder ko allah seniɗo tagi ko mari gilɗi ñawnoji mbaroji ɓaawo gadugu sey je ɓosaru tokki na mere on allah seniɗo harmini duɗo to nden fahinda annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ijawal ngal kalbu fi inayi ahadikum falyaghsilhu 7 marratin ulahunna biturabi to ɓosaru wari leki ha kakel goto mon ñamduɗon nder kakel ɓosaru wari ñaami sey goɗɗo loota gelde joweeɗiɗi lootande arandere ɗo ɓe mbulwuldi so na noon fu geeƴon ñawje woni ha hunduko ɓosaru man waɗi ata sawgo mbatata ɓe wi yimɓe feere jarribi ɓe hokki ɓosaru ñaami nde ɓe daari hakkude ko mawninta ɓe yi geeƴon ñawgoto ɓe lootiri ɓe sabuni ɓe laari kono watay ɓe lootiri ɓe wodi javel ɓe laari watay ɓe lootiri ɓe ɗume feere ɓe laari watay kala ko lootirte ko ittata hunde mbara geeñon ñaw fu ɓe tawi watay nde ɓe hoosi mbulwuldigo ɓe waɗi ɓe lootirde ɓe laari ɓe tawi watay annabijo sallllahu alayhi wa sallam to wino haala heyi wala yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa heyima kadi ɗon man ɗon torraji gonɗi ha maaru on yotti ha bana ni ɗon nden hawtade ɓe noon fuu ɓosaru goto ndu andinandu to ndu nangi hunde a ñama to nini ndu andinandu a ekkitini ndu andi jotta kanu ndu ɗohirta wakkati a wari suynugo ndu ha dow hunde man bo a bismillahi nangu ndu yahi ndu nangi hunde go a yotti a tawi waati a ñama a yi hunde andinande kan anda ɓe ɗum andinaka yo kanjum kadi ɓosaru go ɓe hawtade ɓe lesgo maaru fuu nda deyde no ndu woni o wima bana misalu bana ɓosaru ɗo wala nder mumumteji fuu kayru kam jotta aɗo meeda ndu ndu ɗo waali paɗɗem ngal ka ɗum difitan ndu ɗo laaha tan wa jumlata sardi haalum ay la hisan dalilan bi kulli haalin ɓosaru ka ndu laati ndu laahoru ndu toskundu ɓe kala yaake fuu wal gasdu ko on nu faye attasbihu fil mawdi attasbihu fil waddi wal khissati nandidinki ɓosaru ɗo heedi leesuki heedi liɓuki daraja maaru wal khissati ɓe leesuki bi garinatil fa'il mushira ɓe garina feewol matinangol bi tartibi ma badaha tokkugo ko woni ɓaawo majum ala ma qablaha dow ko woni yeeso man na o wino fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tadruku yalhas fa masaluhu ɗo wiyata o waddiri ɓe feeɗo to jotta kam on ndima ɗo ɗum waɗi misalu kadi ha deydey leesugo ɓosaru man to nonnoon on bo laati kadi o leesuɗo kanko bo ko waɗi kanko bo ko lesnimo kadi kanjum o wi ɗon man minal mayni ngam miiloraki ila duniya fa duniya watti bayil hawa e tokkaki giɗade nafsu maako wa bi garina ɓe ko horgotiri ko nandi fayin gawɗu konngol allah ceniɗo dhalika masalul qawmi alladina kazzabu bi ayatina dhalika al masalu nda oya toon ngola toon ma misalu won ngol waɗa ha deydey ɓosaru a meedi ɗuɓe a meedani fu nduɗo laaha ɗo masalul qawmi non noon misalu yimɓe alladina kazzabu bi ayatina pewnuɓe ayaji amin to jotta kana yahude noon wolonteno sike annabijo sallallahu allah seniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam janga qissa oɗo ɗo ha dow maɓɓe ha ɓe nana
yo kamɓe bona ɓe pewnino ayaje goo dhalika almasalu ngola toon ma misalu won ngol waɗa ha bal'am ibnu ba'ura ɓe ɓoosaru masalul gawmi non no misalu yimɓe alladina kadabu bi ayatina pewnuɓe ayaji amin faksusil gasasa qissaji an muhammad alal yahudi ɗo yahuda la'allahum yatafakkarun ngam ɓe biccito yatadabbaruna ɓe taskito fi ayat qissaji goo fayuminuna ɓe nuɗɗina allah seniɗo andi bo ɓe nuɗɗinta ko noye waɗi amma hawtade ɓe noon fuu allah umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam waddana ɓe qissaji goni allah seniɗo wi ngam ɓe nuɗɗina to a seyo goɗɗo kam no yetti fuu hujja kam se o hokke dede no o leysiri no o wayi fuu no o ɓaŋtiri no o towiri fuu o hokke hujja to nini ha hunde nde o sali ɗo to ha hujja go wangi laaɓi o sali yo jotta kam na o tabiti ɗo majjere maako kanjum man waɗi o nangirte be majum kadi allah seni ɗon wi annabijo faksusil gasasa yeccu qissaji alladi uhiya ilayka ɗi wahya herma liya'lamu annaka allamtahu min alwahyi ngam yahude en anda fakkat hunde nde kam be wahyu no andiri ɗum fayuminuna ɓe nuɗɗina ngam qissa man ɗo ɗon ha maɓɓe ɓe ɗo andi ka kamɓe yahude en qissa bal'am ibnu ba'ura amma ɓe tammai no woodi goɗɗo fuu andi qissa man sababu majum waɗi allah seni ɓe umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecca ɓe qissa man na arande ko en janginoɓe mbino babiraɓe maɓɓe mawɓe maɓɓe asli en maɓɓe kam kañum ka yeddayno allah to nden haala go qissa go lutti warugo ɗon dhalika masalul qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faksusil qasasa la'allahum yatafakkaruna ngam ɓe taskita yatadabbaruna fiha ɓe taskito heedi ayaje man nden fa yu'minun ɓe nuɗɗina sa'a masalanil qawmu alladhina kadhabu bi ayatina allah seni ɗo wi sa'a bisa halli masala misalu alqawmu yimɓe ay masalul qawmi misalu yimɓe alladhina kadhabu bi ayatina ɓen pewnuɓe ayaji amin wa anfusahum nafsuji maɓɓe on kanu yaslimuna ɓe laati ɓe ɗon toñoro bitakribi ɓe fewnuki ayaji amin yo a nani yimɓe woɓɓe feere bo bangi fahinta ko ngam ha men ɗum kesum ɗum faɓɓi ha nokkure wonde feere bo ɓeɗo ƴaƴa o he kamɓe ɓe yimɓe qur'ani on ha yimɓe ɗo wiya ɓe qur'aniyun ɓe iwniraɓe banni noy ɓe mbayi ɓe wi kamɓe se ko woni ha qur'anu tan ɓe jaɓata ko woni ha hadise ɓe jaɓata daga ɗon ni a yi bo noon dawaɗi kadi ngam pilluɓe qur'anu man ɗo ha deydey qur'anu man nde ɗo jippa annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo waɗi bindoɓe ɓe ɗo binda ayaje qur'anu man o yecca ɓe winde aya kaja ha suurol kaja bange aya kaja ɓen man bindoɓe man kamɓe o fili hadiseji man bo nden ɓe mbi yo hadiseji man ɓe jaɓata ɗo na annabijo ɓe jaɓanayi kamɓe ka pilluɓe hadiseji man on ɓe gerdayi ɓe to nden kana pilluɓe qur'anu go fu ɓe gerdayi kadi e to dina woni kadi to ɗon man ɗo allah seniɗo ɗo wadda geɓe feere ha konngol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wino goo ha yiya ngol laaɓan tas nonnoon bana no o wi yahuda sendi ha dina muɗum geɓe 7.2 nasara sendi geɓe 7.2 wasa taftarigu haji ɗum ummatore nde kayre bonde tammi sendoygo geɓe 92 o wiɗe fuumaje ɗe kalkuɗe koye na yeɓre woore har ɗon sahaba ridwanullahi alayhim ajmaina ɓe nanata hunde bande nder ɓe jeeɗa ɓe jamta e annabijo kam to kamɓe yimɓeji mbi'anɓe no jotta ka ɓe jaɓanta sahabo en goo sahabo en man on jamtinulaɗo allah kadi yeɓre nde yeere woni woore hisore nde annabijo jabake ɓe kayre woni gonɓe dow komi woni dow majum hande min be sahabo en annabijo wiɗe non annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi la tasubbu ashabi tata kuɗe sahabo en am men goɗɗo a wiya sahabojo a jaɓanayi ɗum accuka noon ma a jawnira ɗum be inde nde jance mal abou hurayra o wiyata de la ilaha illa ha meɗen to a wi mal wayne ɗo na a lestinimo seeɗa nde a yottinayi mo modi bo ene kam mal wayne ɗo wata won ko aɗo ɓarlanamo a yiɗi lestingo mo seeɗa on nden sahabojo mal abou hurayra o wiyata mi meeɗay nanugo yimɓe wi mal abou hurayra ka sona qur'ani yuna man ɓe ɗon geɓe man ɗon sakkuma bana leddi misra ha men ɗo bo ɓe ɗon goto ɗiɗo seɗɗa ni
bana ɓe ñukkan ba ɓe semtan haala man to ɓe yiɗi min ɓe ko nandi ɓe ma kam kay ɓe jaɓata wolugo haala man ɓe giɗa goɗɗo man to ɗo wolwa haala dina o min ɗo wolwa onon kam mi yiɗano on nasta a yiɗa mi nasta haala dina ona ɗo wolwa kay ɗo kata wolwa baggiyam kadi to ɗon man ɗo sey yimɓe rento sey en janga en keɓa en kefta ko laati ɗaɓɗum ɗo en sendira gonga ɓe fewre irin haalaji maɓɓe ɗi ɓe bolwata ɗo na haalaji marɓe hakkilo sam to nonnoon allah seniɗo wi misalu ɓe pewnuɓe ayaji amin allah seniɗo wi masalul gawmi ban misalu yimɓe ay masalul gawmi alladina kadabu bi ayatina fewnuɓe ayaji amin goɗɗo anda mo fewni hadise on nden ka o fewni aya man fuu aya ka o wi kan kam o tokkata ɗo kadi sona hadis ma noyi a famirta qur'anure man annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ala pine nane mi hokkama deftere be yerumare hawtade be maare mi hokkama qur'anu be yerumare hawtade be maare yerumare hawtade be maare man ɗo na hadis na allah ceniɗo wi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabijo wolwata giɗaɗe nafsum wala ko o wolwata koye na wahyu ga yago her maako hadiseji may na wahyu nden kam na ayyay kadi jotta kam ala inni utitu qur'an wa mislahu ma'ahu to nden ɗon to goɗɗo wi fewni hadis ni o anda kanko ka jotta ka qur'anu fu o fewni ɗum tan to o fewni bo o laati o kefere on nasalullah salamata wal afiya nden jotta ka ha ɓe duñcito yimɓe ma a wara a tawa to en juulan ɗo fu ɓe jaɓata en julda no julde maɓɓe man wa'ata to nden goɗɗo wi jotta kam o jaɓata hadise qur'an jotta ka ha allah ceniɗo wi inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta ande julde ɗo laatake dow mumini en farliɗinande waktiɗinande jotta ka sona hadis kam heftinama qur'an man toy kadi julde laatake dow mumini en nde farilla nde waɗanande wakkati julde ndeye kadi jotta ka julde man ndeye seede hadis go wari heftini en to nde laatake nde farilla nde waktiɗinande ɗo ha hadis kam malaikajo jibril nden e annabijo sallllahu alayhi wa sallam allah egnimo dow asama nden farliɗini julde goo nde ɓe jippi julde juura malaikajo jippi ari ha aran wakkati wiyata annabijo ummu juulude o juuli asira nde ɗowdi foti ɓe darde ummu juulude o juuli magariba nde naage muti ummu juulude o juuli isa'i nde sasuwari wirni ummu juulude o juuli subaha nde buundol fecci ummu juulude o juuli ñalowmaare ɗiɗaɓre juurago ha waɗi deydey ɗowdi waɗi ɓatin darde wakkati julde asiri keñago wakkati man malaikajo wi ummu juulude o juuli asira ha waɗi ɓatin ɗowdi waɗi darde ɗiɗi to ummu juulude o juuli magariba pellel keñago sanjayi isa'i ha deydey jotta kam ɗum yahi deydey tataɓel jemma ummu juulude o juuli subaha weeti ha laaɓinange fuɗay ummu juulude o juuli malaikajo wimo ya muhammad ma bayna hadayni waktu o wiyan muhammadu ko woni hakkude wakkatiji ɗiɗi ɗo kanjum woni wakkati to har ɗon man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam yi'ama oɗo juula to ɗon ha maako o yahay jahangal yi'ama juulaɗo darde nayi o juulta asira darde nayi o juulata magariba darde tati o juulata isa'i darde nayi o juulata suba darde ɗiɗi o juulata to o yahi jahangal bo yi'ama o juula juura darde ɗiɗi asira darde ɗiɗi yaake feere ma o wurti lawta o neeɓa ha deydey juura goo to juuti o umma o juula juura be asira goo fuu to oɗo ha jahangal magariba darde mum tati sanjata yaake feere magariba may o sabbitinanto oɗo ha jahangal ɗon o umma o hawta magariba be isa'i fu ɓe juula magariba ha ragare mum isa'i ha arano bana juura ha ragare mum asiri ha arano nden isa'i o juula darde ɗiɗi subaha bo darde ɗiɗi goo sanjayi nden mbiɗa an kam na wala hadise o je waddi limgal darɗe wala aya qur'anu je waddi limgal darɗe yiigo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo juula darde ɗo limgal darɗe garayna limgal darɗe ka wari kattonano ka noyen juulira noon mo yecci en juulugo darde nayi ko bo darde ɗiɗi ha jahangal man so naga meni annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi ɗum modiɓe hadis bolwi dede julde ɗo no nde juulirte fuu dede ko woni sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam
annabijo umri hunde to ɗo ɗum laatake ɗum sunna ha dewal ɗo yimɓe hutinira be man to naato laatake hertori be maako to umri kana jotta ka huuɓi o umran hunde wonde feere kanko o waɗata nde yimɓe kam ɗum nangi ɗum nden to huuwi kuugal kanko bo bana no huuri kuugal man ɗo non yimɓe luttuɓe kañum bo huwan kuugal man kuugal maako o huuwi ɗo laati ɗum sunna ni oɗo juuɗa nda no o juuɗirta juuɗe man ene yecci ɗum non to nani goɗɗo huuwi kuugal diina on amma o yankiray ɗum so kanjum bo ɗum diina kañum bo en huuran be man habaru on yottimo malla bo o yi goɗɗo ɗo huwa o yankiray ɗum ɗo on woni diina ko luuti ɗo fuu wurti haala diina ko Allah seniɗo neddi annabijo sallllahu alayhi wa sallam to nden jonta ka ha sunnaji goo ha deydey jaati maako no woni tindinore maako kuuɗe maako ɓornacce maako ko nandi iri ni haala ɓe mbiyata ɗo kam sey ɓe janga kam derɗirawo julɗo jangu to a jangay ka wala wonde nde a wolwata sam ananay ko banda witema diina no waaroto so na ɓe andal majjuɗo kam fondu ɗum e ƴombal ñolngal a andi ƴombal ñolngal na ko hiitegal huɓata to ɗo on haala laɓka ka o wima ɗo nden a jangay a wiya wolwat haala diina to mi wari bo kay haala diina on amma onon kam mi yiɗa on nasta haala man min ma nde mi andi ka sakko mi andaka may mawko a wi a yiɗa mi nasta ka sakko to anduno kan no a watta en jange derɗiraɓe julɓe diina men ɗo ɓe haala jangirde ka fuɗɗi yande malaikajo fena jippugo ɗo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ko arti wigo moni ikra ɗo o lornanimo haade tati andini en kadi diina men ɗo se en janga on allah seniɗo wi sa a halli masalal gawum misalu yimɓe alladina kadabu bi ayatina pewnuɓe ayaji amin wa anfusahum kanu yaslimun nafsuji maɓɓe on ɓe laati ɓe ɗon tooño a anda goɗɗo mo fewni ayaji allah kam na fakat torra ka wonɗo maako to nafsuji maɓɓe on ɓe laatake ɓe ɗo tooño be de fewnugo ayaji amin bi takdibi be fewnuki ayaji ɗo man yahdillahu fa huwa almuhtadi ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون من يهد الله مؤلهندي فهو المهتدي كم كوني كانديتيدو أي يهدي مهتدي فالاري أتوا فيرا جم nden ka be wolde men bondi ka to a ferdindiri ɗum ha goɗɗo faama man yahdi llahu mo Allah handi ɗum amma to a wi man yahdi llahu mo Allah handiti ɗum fa huwal mutadi bo a wiya noy kadi man yahdi llahu mo Allah handi fa huwal mutadi kanko woni kanditiɗɗo Allah nde handi mo go heɓa o faama o handi to kadi be kanda ka Allah seniɗo handimo wa man yudlil mo o majjini mo o selni fa ulaika ɓe yaton ma humul khasiruna kamɓe woni dusɓiɓe ɓen kam no a waɗi fuu tata a ñaaɗa a telɓa a waɗani mere Allah seniɗo majjini ɓe ɗo ɓe lortata ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون نسأل الله السلامة والعافية أيها آية سيدي من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ɗo lornugo issa dow haqiqa dow nonno ɗum woni be muñitingo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha yahude en goo ko ɓe mbiyata goo fuu ha annabijo heɓa no solta ha maako muya o anda fakat ɓen man ɗo sona to Allah handiɓe fuu wala kandowoɓe walagad jarana Allah seni ɗo walagad jarana wallahi haqiqa min tagani li jahannama kasiran ɗuɗɓe jarana halakna min tagani ay mi tagi man ɗo moy a andi fakat Allah seni ɗo tan woni tagowo kam min tagani li jahannama yiite jahannama kasiran ɗuɗɓe minal jinni wal insi minal jinni ibgo e ginni wal insi e yimɓe kamɓe man ɗo tindinore maɓɓe noyi o wi lahum gulubun wodani ɓe ɓerɗe
la yafkahuna biha ɓe pamrata ɓe maje alhaqqa gonga wala hum ayunun wodani ɓe gite la yusiruna biha ɓe girata ɓe maje dalaila qudratillahi dalilaji bawɗe allah basra tibarin giɗɗe yiigo gi'ol ngol taskitaki ɓe girata noon wala hum adanun wodani ɓe noppi la yasmauna biha ɓe narrata ɓe maji al ayati ayaje wal mawaisa e wajuji ɓe nanata ɗo na ɓe nanata sam dey sama tadabburin nande ɗe taskitaki watti azin e waji toraki yo ɗo kanjum on waɗi ɓe nanata ɓen man ɗo allah seni ɗo wi min tagani yite jahannama ɗuɗɓe iri maɓɓe ɗo bi hukmil gabdatil ilahiyati hina gabata gabdatan o wi ɓe de kiita deweteɗo wakkati o tamdino tamdande wagala allah seni ɗo wi hadihi lil jannati wala ubali allah seni ɗo tamdi tamdande allah andino nde fotina a andata se kanko andino nde foti nde o tamdi tamdande o nokki ha nder yimɓe goo o wi nda ɓeɗo ɓe aljanna wala ko yaadi mi falaka wa gabata gabdatan wa gala hadihi linnari wala ubali o tamdi tamdande o wi nda ndeɗo bo nde yiite mi falaka to ɗon man ɗo andinima banni man ɗo o tagani yiite nonnoon o tagani aljanna bo ɓen man ɗo nder ginni ɓe yimɓe fuu ginni woodi nuɗɗiniɗi nder maaji bana yimɓe woodi nuɗɗiniɓe ginni woodi keefeeri nder maaji bana yimɓe bo woodi heeferɓe istama nafaru min aljinni fa qalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi walan nusrika bi rabbina ahada ayi mumin en ɗon nder ginnaji tawa ginnaji ɗum allah seni ɗo tagi ginni ɗiɗo wirni dede en giyataɗi dede gite men ɗo bendi gite men man no wayi ɗo allah seni ɗo waɗayi en ɗellita dow ginnawol sei to ginnawol man ngol sanji ngol warti suura hunde wonde feere allah hokki ginnaji ɗo bo ɗi sañjan ɗi warta dow suura kuje goɗɗe feere ɗuuɗɗe ɓe wi nder majum bana wartugo wamde bana wartugo mboodi ba wartugo ɓoosaru ba wartugo paaturu ba wartugo goɗɗo fuu ginnaji ɗo surɗiran dow suuraji feere feere amma ginnawol man ha dede tagadi magol no ngol woni ɗo caɓɗum ha goɗɗo yiyagol nden ginnaji man wonno allah seni ɗo waɗani ɗi bo ɗi waylitan ɗi warta suura feere ɗo ɓurata be ndimgal ka zawal to ɓuri noon ni ginnawol man metata waɗa jugo kadi allah seni ɗo waɗi no amma ɓi adama a waylita jotta no a wayi ɗo a warta mboodi ko hunde feere hey amma ɗo kadi caɗɗum ka to tema kadi woodi siri mako feere ko waɗata o warta noon ɓoyma go en tawi no ɓe wiya wayne wayloru ɓurna wayloru ɓe wiyata man boosi hen dottiwa tampunga wala ko nga mari malla pour debbo nayejo wala ko mari ɓurna fu ɓe ɓen ɓe ɓarɗitta ɓe wiya ɗum wayloru anda kadi hunde man ɗo to laati gonga noon man ɗo waɗa kam kadi to wayloru man ɓe ɗo wayla anda tema nde duniyaru wayli ɓe nayi ɗon ɓe wi ɓe wayloru man ɗo tema duniyaru on wayloru wayli ɓe tema katton noon man ɗon no waɗa no nden kana hande fu en jiyan no wayloru man tema ta lata haalaji mere dey a kadi sey yimɓe tampuɓe bo sey ɓe wala yaake sey ɓe wala leñol teddugol sey iri ɓe ɓenon gayloji man ko waɗi mawɓe kam yimɓe tilliɓe kam waɗata noon kadi allah seni ɗo wi min tagani yite jahannama ɗuɗɓe yiggo e ginni ɓe yimɓe to nden allah seni ɗo tindini kamɓe man ɗo no ɓe wayi bo o wi ɗon man ɗo nda ɓe goodi giteɓe ɓe giirata ɓe maaje ɓe goodi ɓerɗe ɓe pamrata ɓe maaje ɓe goodi noppi ɓe narrata ɓe maaji ɗum fuu dede ko nafata ɓe kam wala ha maɓɓe ulaika ɓe ton ma kala ami ɓe wayi ba nemoraɗi fi adamin fikhi ha soyde faamuki wal basari e soyde yiiki wal istimai e soyde heɗitaki nana faama ɓe mbi allah seni ɗo wi bana mummumteji wayi ni bana nemoraɗi wayi ni bana geeloɗi nayi baali beyi ba wayi non noon ɓe mbaɗi kamɓe bo bala ciina hum adallu hamɓe ma ɓuri majjugo ma minal an'ami dininta nemoraɗi ndi annaha tatlubu manafi'aha ngam nemoraɗi kam ɗaɓɓitan nafakka muɗum wa taharubu min madariha ɗi doggan bo hunde ko torrata ɗi wa haulai yakdumuna ala nnari mu'anada nda ɓe bo kamɓe kam ɓe ɗum jaha dow yiite ni dow ɗundaraku ɓe andi to ɓe huwi kuugal ka jawa ɓe aran ɓe yiite ɓe cali ɓe huwan kuugal man ni ha ɓe jahaman to ɗo kadi ha o wi balhum adallu ɗo
idrabun intigaliyun ɗum doyluki jotta kam egga ha haala man wa nuktatul idrabi anna al an'ama la tadril awaqiba nemoraɗi kanji kadi anda wattam ragare jotta ka to ɗi mbaati ɗo noyɗi tammi kanji kadi anda noon amma ɓi adama kana andi wal ugalau tarifuha amma kakkilɓe kado andi ɓe ɗo nana deydey ko allah seniɗo wolwi deydey annabo en nelaɓe ko saali defte ɗe allah jippini no ɓen man mbaadi ɓe yimɓeji muɗum ɓe nelana ɗon man ɗo ɓe nani ragare man bo allah seniɗo no halkiri ɓe ya ɓawa man bo ɓe jahata yiite fa qudumuhum ala almadarri kadi banni ɓe ɗo andi banni nden ɓe ɗo yaha dow torrojum ma ilmihim bi awaqibiha hawtade ɓe anduki maɓɓe ɓe wattan man bo to adallu min qudumi l an'ami ala madarriha kamɓe ɓuri majjugo kadi dininta yaago nemoraɗi ha dow hunde nde torrata ɗum dabbawa ka ko haɓanta fuu yaha ha nafakka mumon kadi tawoya torraton nga andagal nga kam amma ɓi adama ko ginnawol goo oɗo andi hunde ka jaare torrore ni nden nden kanko o fañña o huwa dow majum ɗum tafsir o wiyata yagdumuna ala nari mu'anada kamɓe man ɓe ɗo jaha dow yiite ni dow dundaraku ulaika humul gafilun allah seni ɗo wiɓe aton ma kamɓe woni goytiɓe ɓe goyti ɓe acci umroje allah ɓe goytani dalila ko ɓe tagana ɗum ay galban wa sam'an wa basaran ɓerɗe maɓɓe ma ɗo goyti faamayi narruɗi maɓɓe ma ɗo goyti ɓe nanayi nanɗe ɗe jabki gite maɓɓe ma ɗo goyti gite maɓɓe gi'ayi de ko hakkilte wa hadi alamatu ali nnari almukhalladina fiha nda ɗo woni alama yimɓe yiite kadi dumneteɓe nder yiite man nasalullah salamata wal afiya walillahi l asmaul husna ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون ولله الأسماء الحسنى الله سنيدو يودني الله إن بود التسعة والتسعون إن شفاد جوينا الوارد بها الحديث لحديث وددم والحسنى حسنى دو مؤنث دم رودنا دم الأحسن دو أويا بردم بودغو to nden to awi husna bo ɗum rewdina ɗum kadi asmaul husna to o wi deyde hadise ol wari waddi deyde inde goo zukira fi walillahi l asmaul husna aya gar ka banni walillahi l asmaul husna ɗo zukira fi arbaati mawadia min alquran wolwama ha nokkuje nayi feere feere nder qur'an huna nda aya ka en gondi jonta wa fi akhiri l isra'i be haragare suratul isra'i وفي أول طه بها أرند سورة طه وفي آخر الحصر بها رجل سورة الحصر آية جمال بني ولله الأسماء الحسنى ودقار بني نن حديث ودد أي وقد ورد بطرق مختلفة حديث جوار بيت تدور من هذا الماجي قوله صلى الله عليه وسلم قل معكم وصلاة الله جمهور تبتني إن لله 99 اسما 100 غير واحد إنه وتر يحب الوتر وما من عبد يدعو بها إلا وجب له الجنة تو حديث الغوتول غول ودي إند الله سنيدو o wi andu Allah wodi inde capande joweenayi inde man de temerre ko duuti inde woore Allah bajjo oɗo yiɗi bajjini ɗum wala jeyaɗo Allah doorto ɓe inde man koye na aljanna wajibani mo to har ɗon ɗo ɓe wi jangade ɗe fuu maaje والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن آية صبورنا وتوينا قال ما جمودي بو أسوغا دفوها يتصبور وانا دوما تو أجنجي بديني تو أتوري الله الجنة واجبي ومن هذا الماجة فإن هذا الإندقو إن الحديث يجمع إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة تو ني حديث on gol bowardi Allah wodi inde capande joweenayi mo dursiɗe fuu nastan aljanna a dursiɗe kadi na wa min handal maje fahin inna lillahi azza wa jalla 99 asman 100 gayr wahid inna allaha witrun yuhibbul witra man hafijaha dakhala aljanna Allah wodi inde capande joweenayi inde temerre ko duuti inde woore
Allah bajjo o ɗum yiɗi bajjini ɗum mo durside fu nastana aljanna wa minha nder maaje fa inna lillahi mi'atu ismin gayru ismin man da'a biha istajaba Allahu lahu wa kulluha maskuratun fi jami'i sagiri an aliyin wa an abi hurairata taw non o wi Allah woodi inde mi'a inde temerre amma ko luuti inde woore fu na capayi jeenayi go mo do'ori be maaje fu Allah jabanan ɗum taw nden o wi wa kulluha maskura inde man ɗe fufu maaje ɗe bolwaɗe fi jami'i sagir ha deftere wi'etede jami'u sagir an aliyin ha ali ibnu abi talib wa an abi hurairata be abu hurayra goɗɗo go wiyanno mala abu hurayra go abu hurayra go kanko manni filli wal asma'u ko wiyete asma'u ɗo jamu woore man wiye ismun inde to asma'u ka inde to woore bo wiye ismun inde wa huwa lafdu dallu ala almusamma ko woni inde ɗum lafaju handanɗo dow hunde innande to nini a wini goɗɗo andi ɗum hunde ka jare on to non to a waɗani goɗɗo inde man to a ƴewnini o nototo tan yimɓe men wi inde labagal jawmum to a ƴewnini goɗɗo man o nototo imma ala zati fagat inde man ɗo laata dow jaati hunde innande aw malla bo ala zati wa sifati ko ɗum laata dow jaati be tindinore fu ɗum waran ɗum hawta her majum to wal akhbaru bi annaha 99 laysa hasara wiigo inde Allah ceniɗo 99 ɗo naaɗe ketaɗe ɗe ɓurata non dey a non wa innama dhalika ikhbaruna dukhuli ljanna bi isaiha wa istijabati du'ai biha ko laati bolwa ɗum ha inde 99 ɗo mo dursiɗe nastan aljanna malla bo to do'ori be maaje Allah jabanan ɗum amma na ɗum kanje tan inde Allah wa illa to nanon kam fa asma'ullahi kasira inde Allah ɗuɗɗe kala ba ɗum yoga maɓɓe wi inna lillahi alfusmin andu Allah woodi inde ujunere ko ɓuri noon ka ɗume ka yefi toon o kala ba ɗum yoga maɓɓe mbi inna asma'ahu ala adadi anbiya'i inde Allah seniɗo ɗon dow limgal annabo en maako ujune temerre ujune nogasna ko ujune nogas e nayi fa kullu nabiyin yastamiddu min ismin kala annabojo fu ɗon foɗinda ha inde maako wa nabiyuna yastamiddu min aljami annabijo men kayum bo ɗon foɗindo ha moggal inde man ɗe fufu maaje ɗe hawtananmo Allah seniɗo wi faɗuhu biha tordemo be maaje sammuhu biha ƴewnore Allah be inde ɗe wa udruku acce alladina yulhiduna milan ɓe min alhada wa lahida yamiluna milan ɓe anil haqqi accina gonga accan ɓe inde Allah seniɗo nden wiya ɗo tordo Allah be goɗɗum feere acce ɓen ka bayanɓe banani bil haqqi to ɗon man ɗo a andi ɗon woɓɓe feere ɗon ƴowna go ha do'aje maɓɓe ɓe gadda inde goɗɗe feere ɓe naada woy inde ginnaji na woynoyna ya samsa ya ilu ya kawka ya ilu a woni kay anda hisabu kanjum waɗi mi woodi mi anda hisabu ya kawka ya ilu ɗo noy na inde Allah on hawti ɓe inde mika'ila toon mi wimo to kanjum woni sirkugo nda sirku wanginaɓi tan a wi inde Allah hawri be inde mika'ila ko hawrata inde Allah be inde hunde to ɗon man ɗo irin ɓe ɗo acce baɗanɓe banniɗo Allah seniɗo wi toon acci man noy sayu jawna sese ɓe garjete ma ka an wi amaluna ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa to faɗuhu bi haɗo en lofno kadi nasalullah salamatu wal afiya wa salli llahumma wa sallim wa barik ala rabbika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain